Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Allah wi waylun. Caangol nanata jahannama. Ene wiye waylu. Walla waylun ko woy heele yo. Woodani li kulli humazatin kala ɓiñoowo. Kala neɗɗo ɓiñoowo. Lumazatin ŋooɓoowo. Anndi ɓiñje e ŋooɓde jiida. Ɓiñje ko gite. Ŋooɓde ko hunuko. Ɓiñirde gite. Walla ɓiñirde hunuko. Ɓiñirde hunuko wiyetee ŋooɓde. Ɓiñirde gite wiyetee ɓiñje. Allah wi wayli woodani o. Ɗum ene waɗe ñande kala. Neɗɗo ne aybinira neɗɗo hunuko. Ene aybinira neɗɗo yitere. Neɗɗo wirto ma tan ɓiña. Walla wirto ma mbappa hunuko woni ŋooɓde. Walla eɗen njooɗi ɗo tan, wooda birtiiɗo ɗo, wiya hol jahooɗo o? Eyi, Aliou Sy, tan mbaɗani paloɗa. Yo wuur tan. Hay huunde de, a wiiraani mo noon. So wonaa a hokkaani mo arbaina tan. O hokkaani mo 40 tan, mbiɗa yo wuur tan. Wonaa yo wuur tan o, wonaa duwanaade mo. Ko hutaade mo. E o, yo wuur tan. O nafata? Alaa, o nafaani mo kay, kono mo nafa kay. Wonaa mo nafa galle makko. So o nafaani mo, na ɗo mo nafa. Ko ngonɗa? A wonaa Allah. A wonaa annabiijo. A wonaa yummakko. A wonaa bammakko. So o nafaani mo ko bonnanta. Fa alakhara. Allah wi wayli woodani o. Mbiɗo ni o. Wayli woodani o. Caangol nanata jahannama. Woodani o. Waylun li kulli humazatin. Hay huunde de, ɗum tan. Ko yo wuur tan. O nafata. Allah wi waylun li kulli humazatin. Heele woodani kala ɓiñoowo. Lumazatin ŋooɓoowo. Allazi on jama'a mo ene renndina maalan jawdi mum, wa addadahu limta jawdi ndi, wiya ene mofta pour aduna. Faamide? Wa addadahu, o limta ɗum. O wi njiya neɗɗo wona e aybinde yimɓe. Fa dhalika man yuhaki nnasa fi afwahihim, aqwalihim. Wona haaltana yimɓe konnguɗi mumen, walla golle, o ñemtina golle yimɓe mbaɗatno, walla konnguɗi yimɓe e yeeso aybinde. O kadi o ñemtina sawtu neɗɗo e yeeso aybinde ɗum. O ñemtina neɗɗo, sawtu neɗɗo e yeeso aybinde ɗum. O ñemtina golle neɗɗo e yeeso aybinde ɗum. O ñemtina konnguɗi neɗɗo e yeeso aybinde ɗum. Pour yimɓe ɓe njala. Ɓe fof naati heen. Allah wi, yahsabu. Kanko oɗo omo sikka e puuyndam makko, anna maalahu akhladahu. Wonde jawdi makko ndi, ma sasnu mo. Jawkal kal o jogii kal, o sikkata magal naf mo, magal sasnu mo, o maayata. Kalla. Allah wi ala. Gufto ka. Jawdi. Sa mofti a sikki won ko nafan ma. A hangama. Allah wi la yunbazanna. Oɗo. Ma o wedde. Fil huɗamati e jeyngol ni wiyeni. O wi o sikkata jawdi ndi ma yettin mo e martabaaji e aduna sasde heen. O wona e aduna o, omo wuuri heen, o maayata. Omo maha kuɓeeje. Omo tuto leɗɗe. Omo rema gese. Omo waɗa ko ngannduɗaa ɗum ɗo mataw ma heddu mo, o maayata. Allah wi la yunbazanna. Oɗo ma o wedde fil huɗamati e jeyngol ni wiyeni. Wa ma adraka, mi anndinaani ma aan Muhammadu. Mal huɗamatu ko woni jeyngol. Mi anndinaani mo ɗum. Wi sa annda. Naarullahi. Huɗamatu ko jeyngol Allah. Al muqadatu, ngol ngannduɗaa ko kuɓɓangol. Allati no ngol jeyngol. Taɗɗali'u ngol ene ɓamto. Alal af'idati e ɓerɗe. Wiyaama ngol ɗo jeyngol, kanngol ɓuri bonde jeyli fof. Nde wonnoo kanngol mujarrad neɗɗo wedde tan ngol fayata ko ɓernde. Toon ɓuri muusde. Nde wonnoo, so tawii kala rafi jettiiɗo ɓernde warat neɗɗo o. Paama? Kala muusal jettiiɗo ɓernde ne yehi ko warde. Jeyngol noon, ngol ɗo jeyngol noon, ko ɓernde fayata. Ida wasala ilal fuadi mata sahibu. Fa hum fi haali man yamutu, kono noon maayata. Ɓe naata jeyngol, koye alhaali jogorɗo maayde wonata, kono maayata. La yamutu fiha wala yahya. Kaabu bun Ibnu Kaabin, Muhammad bun Kaab. O wi jeyngol ngol ñaama denndaangal ɓanndu makko pop. Kanko neɗɗo o. Haa jeyngol ngol yetto ɓernde. Tan neɗɗo o wonta keso pul, rutto no waano ni kadi wonta. Janngo wona ñaamde kadi. Ngol jeyngol ko ɗum woni sifa mum. Innaha, jeyngol ngol, alayhim, e kamɓe, mu'sadatun, ko ngol cokangol, fii umudin, e bakane. Fii umudin, e bakane. Mumaddadatin, poottaaɗe. Bakane mawɗe, heen ɓe naannetee kamɓe naatooɓe jeyngol. Binndol boɗewol, binndangol s'abonner, ko ɗo ñoƴƴata. So a ñoƴƴii a gaynii, hankanti a naati, ko joli fof keɓa, njeeɓa no mbelɗa-ɗaa, njeeɓa ɗo mbelɗa-ɗaa, tawa aldaa hay caɗeele goote.